on salminama musibe kala ko kordon haray wono wobino den tintudo do ande kadi yewten e feto be sedaje ko humudi e leydi men din Guinée Conakry bayde ngandi nini programme jidin ton ka bangé politique no tuni laba peji din no ukondiri haray ko hore don de yewde do tobbiraran den présidentiel dalen jallo de ngandi nini be hella leydi Europe haray non hibe yidude ton e hana ben yidede andina be piji ko fewndi ko lagine wonande masobe immaaki be daro ka tigi tigi haray ko saati ko Guinée ko hunde hurbininde harano be yawno ka siège ka haut commissariat des nations unies aux droits de l'homme be yewti de mabbe ton be andini be piji ko fewndi ko lagine haray ko piji tawata si immanaka no hurbini conséquences yi mondi haray ko hunde nde hay goto men wata yelade hara musibe sewi do ngey yewta e fi o be activiste be Abdoulaye Sako ko kanko ni coordinateur au forum benata des forces vives de Guinée e kanyon Ismaël Diallo wandi be nangano e ko yewtere mo wonno e OACV fejjuro do mais e hore mudun e humpiti ko wonande mabbe accitama donc laamu ngun nangunobe wandi ko non ko majingol jamaa donc yewta kamé e ngosengo don de ngandi kadi dumbuya o enni mo wadde comparaison ji baytun puto yaltiri hella Angola en yi ko wadi konto o yari kan kamé fore o hollugo mo mari jama goddo mo ay goto votnali hein no ya hol ce ki dabugol e popularité e wadugo campagne parce que mi yeti on kon dumbuya o fala kay made kon non koy min tamako musibe no arde ko juwatamo inshallah haray en yi ko yari hella fore to way wadi to masiboji molanadi e tawde non kam men en waway banginde do e kadi CDAO on hibe inni wonandema be immoto be daro be lutte contre koko inete putiste koko inete coup d'etatji e der sous région mengon don be mari ay yewtere e de balle do hella Guinée Bissau be anda ko honno be wata joinirde soribe ko immo daro fidundo en développer ay non fimu andine kam ko honno woni addude affaire din koude taaji haray ka tobbilan do musibe karabbe ndingol wono mi yawtire wonno présidentiel lo ibe hella e Europon be yawno Suisse wandi be invita ay université molanado fi wargol conférence e on université don ko humodi e ko innete kon affaire démocratie en Afrique ko fi wonno ande Afrique do yarde yeso ko jippagol donc haray be invitano don be waddo yewtere molanade conférence molnado yeso himbe dolle e nationalité ji façon ji dem foka dunalla parce que ko université molnado innete do Suisse UMF dun ko e Genève e der leydi Suisse donc haray présidentiel lu e der modum be yawno kadi commissariat cippu don fi affaire droit de l'homme c'est que commissariat des Nations Unies au droit de l'homme donc hella Genève ton kadi fayi be yawno be tintide mabbe be yetti be tigitigi on piji ko woni kon Guinée ni su be makki be daro be haray ibe huli conséquences mom parce que be lami be ni gila be ari ko innete kon e droit de l'homme c'est que respecte ko sharia ji jama on gonga ji jama on be ala hore non ko toñugol jama yana e mabbe nanga wobbe sokka hore fenane jatta kaydi ji wobbe hin himbe buyno nanga no wara na goddo yaltu wola goddum hibe be togi ko edite ko manifestation donc din piji don fo haray no humodi e ngulamu innete ngo hande CNRD be ni non haray be toribe kambe Nations Unies yo be feute murandum fi oto conséquences mum on wonu hunde hurbinaninde lendi sabuna ndema piji non yarde non tension ji non jawirde non en lendi e bangé den fo e nokkel din fo nyande dum ukka nokku ngotu haray no hurbini bay goto anda konton no yalti toyta do non inne day goto andinali be deja kambe o be yeyi ha be hewti ka biro mabbe be hollitibe dum don do aduna lay goto inata anda parce que ko ben non cippi kala ko innete affaire e teddingol e honno droit ji goddo e der leydi haray ko branche mabbe molanado non aduna yan kojo haray deja ben no be humpitike be inni si Allah jabbi be wattana yili e muradu jidin
hara diza be noti programo be ndara ko honno piji di wata yarde so be wadi ndon alhamdulillah so wada ndon e hara consequence on do kadi woto juwa e goto hara musibe e se iwri don kadi fain e yewta fi be sukabe nangabe dun ko o mo mi yewti on do fi mo Abdoulaye Sako ko kanko woni coordinateur e au forum des forces sociales la Guinée e Ismaël Diallo e kono bayi woni dénonciation jidi wada ma ka réseaux sociaux ji site jidi radio jidi e alhamdoulillah haray be accitama kanyu be kambe on be accitama ko dum humpitiden haray sen bonne nouvelle mais kwandingo jamao wonayen dirtu ko yen jogo ko satti ko yen continue pression on juro juro be himbe life be lame be lendinini parce que be holli life yaga wandi ko dum enata barki e hadali jawdi hadali lamu kuddi kadi hadali jawdi hadali lamu be sino barkino be wada no fere be yalte lawo labangol haray be yabbe akki be yaltali jango c'est que be akki ta lamu haray sina wara be woko nangete be soke dare hande ko dadi se woni hombo yeli sufa dum hombo yeli sufa dum dare hande ko alfa konde woni ko hombo yeli sufa ngul lamu do an lamu da ardo da leydi fo tawata ko sakkitudo da don ko hersa e ninse hara wata e wadde mouvement eh awa dumbu yale kadi ko ngolla wo don o woni musibe hara kadi fahi e mi bangina do tobere go don ko khalifa ben Touba be yowti mumadi dumbu ya yotere be windanimo be inni dumbu ya do watta yi foto wonandema goddo si alamike wota jabu himbe ware wota jabu himbe tonye wota jabu himbe soke ore fenande sa wadi dum don andu bakkatumu nangete kaduna do bakkatumu yeso alla kadi men ko hunde horbinide ko yo dumbu ya reno yo dumbu ya accu be ni kam en parti politique jidi e dum mabbe yo be accu be famo dira e kanyu sori be kono non ko hombo mari premiere responsabilité problème yi dinga lendi ko ardi don yow dun ko madi dumbuya wo yo watta yile ombe ben saramako wo buy e mabbe ko nafa mun jokki be yi da dumbuya so be no dumbuya na piji ko ni wadde ko nini e de lendi do no wadde parce que wona so wadi piji do be fodi jama on le 5 septembre haray be torike dumbuya yo artu e lawo ngol kon do mo janimo aduna ko dum mo janimo lahara haray musibe sido mandi ko dum mi yewtuno do men ne musibe men be mawbe men men khalifa be men be coordination men on mi yewti dum do labe buy yo be jettu kongol be yaabe yide be soribe e wolna parce que de ngandi wolde ngen wola wada tum pan problème la Guinée ko suka men be boni yaade be yanona ko dum no woni objectif on jonno so be donkina na ka dum mawbe hollabe dum na ko wadete parce que sariya e goto newna dum non so be watti tum haray conséquences jidi yobe sabbo wallahi bo tana yila donc imam be men talibabe men ben hein oustaz ben wallahi be wajuji haray be yewta en fi annababe be yewta en fi nelabe yobe yewtu en kadi fi politique leydi lagine ni bay politique ko l'islam yi ko kwandu de konu woni on affaire politique be yawta do ko honnu lando droit wadde ko honnu ministre jo droit wadde ko honnu woni role ji mabbe din ko honnu politiciens be kadi ko no role ji mabbe din be yeto be gonga kayo be accu tonye be accu warugol yo be accu kansugol yo be accu ko woni wadde kom parce que wona ko mojjani be aduna na ko mojjani be e lahara nare kadi me le yamini be dun non haray e ben khalifa be non be weltana fota murado mo juro bayru ko sobe mawbe fala den hande lagine hebaabe courage wola na lamu ngun gonga ben non si woli natay hay sobe hutorta kono jemma fo be miyidoto fimu haray sen yibi don kadi fay e yewta do kadi fi kanyun dumbu ya wande yawno fore nanden e imbe jawi e podium on untitike imbe buy barmi goto mai Allah hinnomo yafo haray ko justandi ngo jamaa
hande moy gere dabugol ko benta kon code de popularité testude dara si fekke mo débloquer ni milliards di dolle dolle talibabe no joina nokkeli fo golliraybe sana mo no joina nokkeli fo wo fi gollangol kanyum madi dumbuya fi no wowira no wawira e jodare ka jullira lamu haray gine njoy goto nyojjata seki wo nyojingol jamaa leedi mendi dilaba fi hande men joddina gollugol piji goddo anda ko dadde honde be woni rewrde me ko kolla ko woni tikitikio haray be wannu degaaji molnaadi hella foreto e juste an ngollo be do wona holortebe ko be doade rewde rewete dem fo bortondira e modum haray non lannugol video do mi wola ni on do fi CDAO ibe epi wo joingol force seke be moina arme haray be non ko litebe kala ko kude ta wadi be darano bentigi be non don go wata jodare ka juller don kala vota nado ko ontigi lamu lendi ko honno be do wadde hore don non kala kadi president joinado haray ko democracy haray ko men vota nimo ko be yeton tigi kadi coup d'état constitutionnel on non tonaka hirsa kala inu do modifier constitution fino ebi la troisième mandat be okayite mako be rado mo ko solution gidi non me wata inu de na sodi be jettu lamu tawata civil be bentigi so be lamike ibe wadde la même parce que so yi dumbu ye ngari ko tawde alpha en wadano ko hani ko wadde so be wando ko be hanno ko wadde goddo na tanu dumbu ya goddo na tanu mo fio so attitude no lamu go sai ko do no attitude don hay goddo na tanu dumbu ya sina e andube mo ben c'est proche on fami donc hande nini de ngandi kam chef d'état be gono fala troisième mandat leede go en der afrique de l'ouest yo be yeto be non haray yo be accu to be hubbu yite e de mabbe de